yo Hammady mbaɗɗa miɗo jamdi salamu aleykum mbaɗɗa bar jomani bar jam woni mbaɗɗa e tawi mbaɗɗa bar jam tan woni bay ma en ene jamdi mawɗum barakallah anani nelnoon baboye ma e ko ngal woni andi o adino julji ma ɗeɗo balɗe e namimo habar ma nde wonnoon ken sehilaɓe e o wimi noon aɗan ɗon kono akaji ɗo foti nde ade altine arore nde mbimi noon so yo haɓre beele ma nawranam hen ndemmiram ɗim torodo ma ene jaagui joni si e ko wondi en baabo eyi ya nan tan kam haali gogo de kono noon Bocar Seydou Liha ikkude nde tawno komi jiɗnoɗo folindo e tan mi yiiɗa nawora eyi min sa yimɓeɗe kofonuma ka sehilam minen ken sehilaɓe tinno ballami hen minen ayi pul fof ene kewi kono ma tan kuccata eyi kono noon nan tan no mbimami ni hen a nani mi nani hen aɗa andi joni komi jiɗɗo folindo eyyo somi nawri joni mbaloñ ma joni ɗesata haɓno tan hene ɗil gotel ɗum noon jinnomi tan muñanami tan hami yorto e kay minen tinno seydi so mi addi baloñ han kadi ha jottima joni min mi yawranama ɗum addi ha yettima te baali enini joni ndemmiri nogas ɗo tinno nawrɗum yo nani Seydou Liha aɗa andi ko takimi noon wi somi nawri mbaloñ ma joni jawkal kal wowodirani neɗɗel gotel wona yanti to yanti ga neɗɗo aynata yiilotako tan ne hamni eyyo ɗum noon jinnomi tan muñanami tan hami yorto e kay minenne min jiɗmi tan ko wawnidema tinnoɗa ballami hen saabu ken musidɓe eyyi ken seyɗaɓe tinno ay ndemmiri nogas ɗo iɗini ɗo iɗini hankkadi mi addimi wawa ruttinde kadi tinnoɗade Bocar sinno wonano an de hikka kam komi calinoɗo nawaral tan minenne hay min aggantima kono noon neɗɗo wawi seydi mum giɗo mum tan tinno ballami eyyi hoɗo ɗi goni noon ndemmiri nogas ɗo heɗi goni ɗiɗo he eyyo ɗiɗo timmi dammiri nogas ɗi gaddunomi Bocar na taw lafnata guila joni kadi ɗiɗo timmi dammiri nogas de gaddumi min limiri junggam inchallah mimata wona hiɗi goni ɗiɗo he eyyi kanƴi tan ɗi kay mataw timmani nogas Hammady saɗa yedditi limde ɓayde joni en aɗani ƴeewa heɗi goni ɗiɗo eyyi e goho ɗiɗi tati nayyi joyyi jeegom jeeɗiɗi jeetati jeenayyi sappo goho ɗiɗi tati nayyi joyyi jeegom jeeɗiɗi jeetati jeenayyi he Bocar mi kuccita e dammiri sappo e jeenayyi e bortel mbiyano dammiri nogas Hammady mi limi hen bortel ngel de i ay minne kam mi limi hen kono ko sappo e jeenayyi e bortel ngel noon waɗi ɗum nogas i an kañumne ko fo ko mbaɗi eyi noon tan sappo e jeenayyi e bortel i an ko bortel ngel waɗi ɗum nogas no pullo waɗanti ngam tordal hawni kuccita e dammiri sappo e jeenayyi e bortel mbiyawde ko dammiri nogas eyyi sappo e jeenayyi e bortel sawde wakkilimata sappo e jeenayyi e bortel eyyi sappo e jeenayyi e bortel eyyi bisimilla eyyi gonen e jaam eyyi oɗon neldo min duwa eyyi Allah wat jañde e mbalo jaaji i ko woni ɗum hen an Hammady wona ko haala ko tefte i e ko ha neɗɗo haalta e ɗum fo an kay so tawi laɓiño hande mi jiɗa nana fof so tawi hoolaki tan dammiri ma hiɗin ɗo ala nawmi wakkilima Allah tan kadi gadi ɓayde yettima wawa naw kay so neɗɗo hoolaki neɗɗo kam ala ko reftude en edda eyyi naw Allah wat jañde eyyi gonen e jaam eyyi so desne e ƴeɗe tordoji mbasidda so hay foti ahi he ay ɗi tordoji mbasi jomum e jam o pullo hawni ana so hay fokkide tan ndemmiɗen waɗini min jedi baji yo lel ɗam runji dare lele noon nanta hay gore baygal welino ɗiɗo gandi baygal metti ɗiɗo gandi baydiraɗo e bayna so la pullam runji ɗum ɗon pullo cosaan kam ƴeew tan ɓeɗen wayi no baɗeɗe puɗɗi ahi e ƴeɗe torɗoji mbasi rontodiri assalamu aleykum aleykum salam Hammady ono mbaɗɗa mbar jaw woni mbar jaw woni mbaɗɗa e tan mbar jam tan woni mawɗum de mbar jaw woni kam mawɗum de mawɗum de hono yawe mbaɗi mbar babo en ne jam ko kaɗi mbar jaw woni to jam suɗnana hetnoma balle jawtude ɗe nelmi to wonete sehil nel biteɗo madabbo yo addanam jawdi caygiri ni mbaɗeni inde yeyi noon ha toon e winde ma nde tawi a tokima ɗo min mbaɗi demere tan ha inde yawti jawguel caygel ni hen eyyi mi ananani mi suwano kay Bocar jawguel caygel ni kay erel ni kay jamalel ni kay toddel ni kay masaɓel ni
heɗi joyi de koɗo min ɗumin ɗum ɗum cuɓileji ɗo tan laanaɗe ɓakkude ma tan laana yuwi tan heɗi joyi ɗi jooli ay cuɓileji ɗe yede andi keeɓen hirsu tan ko ɗi tati keɗɗiɗi ay tew ngu noon nde wonde cuɓileji ko ɓayade bomi heɓa nayi ndi ko bon sona kosɗe ɗe jeetati tan e peele mbeɗa salɗe ɓirɗe keñde ndi ko cuɓileji guirdi ɗum ala mbiɓe men noon tawɗen e pewuri jeehi o kaalane kalnani Bocar ani ɗum waɗimi gacce noon joyi fof ko ɗum tacinɗa ɗo tumi mbariki ɗo tan hen joyi fof ni jeeyi yanga Hammady an ɓuuri subalɓe bon ɓayede ganda de ɗum hamni hamni kay ɗon subalɓe kay ala ko nawi ɗon bo ko jimtuɗa ko ɗo ani wayni ko an tan ñaami ɗi balɗe ɗiɗi fof e yo batte mbali jumudaɗo noon ɗo jibinde baalel jumel ni e haali gongo de yananani suwano kay baalel juumel ni kay toddel ni hirkiyel kay maasa ɓel ni kay eerel ni coɗɗe eyyo kay caygu tollu ni kay eeru ni beereye heɗi joyni de kono min mbinono jamma tan wasori hen e jom winda mir nde weyti noon gabbi meccawa tan hato mi tan heɗi joyɗi tuurni eyyo ñanma noon tawi yayon ar noon mbimi tawi yaccipal kosam wuri yo haalani haalnani o haalani Bocar gande ko nelal waaji waɗɗi fof ko gaynaka Hammady ɗo a tawi tuni mbaɗi tan e umde coofo sappo ƴeñi ɗani umre nde noon hende ñaaɗi noon eyi min kayne ñaaɗiri ni fof ko no ɗum yaari ɗaɓɓitorto ni tan an baali ma ɗi kam mamo ɗum alhamdulillah hay hunde e yo ɗi sappo kam jeehi tan ɗi kañ wona ƴengtode bon saka jolta joni o batti ñannaji ɗiɗi ɗi hen haali gongo de heɗi de kam Seydou Liha inde kam koni jaami ha Jolof tan sambo en jani am tan mbiyumi rokkude men cakkude mbimi men rokkande on kayen ko min komi goto tan anne jani am tan jingguim eyyo ƴeew anne Bocar anne o fimi ɗo sawro o fimi ɗo kadi sawro o fimi ɗo jaas o fimi ɗo kadi jaas anne o yuwimi ɗo laaɓi o yuwimi ɗo kadi lanno fimi bamɓe tula bom tan anne noon anne liɓirimi noon ni noon tan naade e baali tan jagguiɗi heɗɗi ndewde heɗi ɓurno fa e baali he nden ya ɓuɓol duñi noon ɗiftumi noon kattimi heɗɗide gandu he poti noon waɗ ñalma noon tawi baabo ne arnoɗo min tawi ya juulal juma wuri o haalani haalnani Bocar ani ɗum waɗimi gacce noon mabbo ɗi gaynaɗo ɗini ko ni jeeyi batti jawdi jolori ndi jawdi jolori ndi yen haali gongo de ganneɗa haalde kona gongo hendi de kam Bocar hendi de kam anani min besiki men kam ɗi huneni mataw hendi de kam so tawi tan ko Allah tan ha galla hendi de kam ene wawi no hendi kam anani eyyi minen ni kay gayni ɗum gay yo joofa eyyi hendi de kam so tawi tan ko Allah tan ha galla ko ndi jaadi tan ɗini yeehi tan ɗiɗi ene wawi no hendi kam anani minani Seydou Liha hendi de kam ene wawi no hendi kam ko min tan Allah ñaawani ɗum Allah ñaawran ma tan ɗi ñaawri ni ɗi ko an baji ko ni tan jaari ayi wona gotum ni ala ni ko ni tan ñaawri fof wona an Allah ñaawani kayri no ndi yaari hendi de kone gartumi nde polida janggan ma ɓuuri man kumbo en ɗo e tan jarimi ɗo ni noon garma cawni sumi man kumbo tan anne biccini mbimne jeeɗim jim culan kosam yanam tan mbaɗi mumen sira nan me baale guiɗum jokkel mi kosgal peeri mi guiɗi tan tawmi ko hendi ƴeewa tan anne noon ɗum waɗi gacce noon koye baala andi kay ɗum men kam ɗi huneni mbeɗsiti ndini ko ni yaari ɗo yiwori man kumbo en ɗo joni noon kede majji walla ɗi gasat bo mato kañum de ne heddino hen dammiri jeegom e bortel ngeele eyyo gila gartumi noon kurkali gonno e baali he mbigam hen tati jaade bortel ngel conngama tati keddiɗina ko majjuɗi eyyi muño noon e warse wono gattoɗa pour haw ñama balam jiyaɗum waɗa basa gobri ara jam woto fiyam noon waɗa basa tumuɗi ana cerne way gacce balam mo gasi waɗa basa tumuɗi o jam ñama balam e wonde mi ñam kam waɗa basa gobri ngam ful wala neɗɗo woni wona neɗɗo kay ngam torata affaire a yaltinga baali ma tawaala yani joɗɗa kadi aɗa mayi tabaɗal noon yo ene baaleji ma e an waɗmi noon kay jawdi fof hindi laakni laakniri noon laakmi de ka ko laaknirɗa joni mi maayi de eyyi ko mayirɗa mi maayi de ka haalno ko mayirɗa ko woddima hen bo eyyi mina min mbiyanni hoto ko mayirɗa ko woddima e fof mayira ba an kay namno baali ma tan ko woddima e min kay baalam gasi tan mbin anne ko laaknirɗa si baalel kumboyam ni erel ni cumana ngel ñiiƴi ni maayi jam ɗum ko maayi kon ko jawruɗa ɗum e goɗɗum kay baalel baabo ni kadi jamalel ni cumana ngel ñaƴƴo ni ngel ni kadi maayi e ɗiɗon tan e goɗɗum kay baalel modeyam ni jamalel ni laƴal kosngel yeeso kosngel caggal ngel ni kadi maayi maya waɗa gattoɗa ɓasa gobri waɗa ɓasa gobri ñama balam piya ñama ɓasa gobri o ngal was gattoɗa ɓuura haw i woni wona neɗɗo kay ngal torata ana refi kam gila woni ɗam jogima woni lammiri nogas ganda tafaral en joɗɗa kadi aɗa mayi tafaral noon yo yaɗane ko ma goɗɗo si iko wondima ɗum boom ay ko jawruɗa ko yani koya maadi falsode nden eyyi ko jawruɗa noon ko yani koye am noon joni noon ande joni noon maadi nde ko ɗon ten ñana ko jawruɗa ko yani koye amen ko jawruɗa ɗum jawmi ɗum
i an sappude nogas e tati ɗo wadde i e mate kañum jiidani ngal hawji mata wona gootum e wona gootum kay ko sendi ɗum ñaɗande jiidani kay ko sendi ɗum namni i wona gootum noon namni kay ko sendi ɗum ko isi yimɓe nan ko amen ko rona guila e arɗo e arɗo ma yisa ko baali mum ɗum ne joofi ɗo